moftare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to cuska jeeri to cuska waalo to marda jeeri to marda waalo to dara halayɓe to beeli cowe to ceenela sakoɓe to sincana sincu dañɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddou to cité a sekna yumbel dakar ha to galle ceerno madani tali ko taari ɗum kala ene jiya e gardini kabruji men to leydi Sénégal seta hanki o julɓe tawateɓe nder Dakar yoga e mabɓe jaltima ɗi mobodiral mumen to wiyete place de la nation yidde hollirde metti mumen ko fati caricature toñanggue wattege e nulaɗo men eko fati konngudi Emmanuel Macron hoorejo leydi France sunno ko fati julɓe windere to leydi Mauritanie ko fodde temedde ɗiɗi e sappo sagata yinnoɓe wadde ɗanne suudu suuɗere woni les clandestins teɓanoɓe ñande aseta hanki o kamɓe fof ɓe nawtama e keeri leydi mabɓe to leydi Mali Barkana hoko dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkana tawateɓe nder leydi Mali ɓe kollori tigui ñalawma hanki o ɓe larguima fodde keneji men ha tenuji nogas maaro e nder goɗon wuuro witego Farabougou to leydi Guinée Conakry cour constitutionnel leydi ndi ɓe mbaɗi validé woni tigui ɓe gonɗini wonde ko Alpha Condé heeɓi polgu e sungoji ɓennuɗi ɗi to leydi Niger ko capanɗe 4 puɗɗi déposé ko fate joƴƴinde ƴamnoɓe le fol laamu e sungoji hoolejo leydi ti jaari ñande nogas jeeɗiɗi lewru décembre dartoɗo to leydi central afrique toon ko balle ɗiɗi heddi e uddugol dossier ji joƴƴinoɓe dossier ji mumen ko fate yidde candidature jeeyede e charɗiyeji leydi ndi yoga e yimɓe noon ha tengti e candidat ji rewɓe ɓe ɓe kollori tigui ɗum ne ñoosi no fewi ɓe jiiɗi ko ɓeydenede dawala to dawlaji tenduɗi Amérique Joe Biden laatima capanɗe 4 ɓiwo lawol soorejo leydi dawlaji tentuɗi Amérique bisimilla moon e kelki hotondirte joni jañoɗen hayo bela ko ɓatake ummorade e docteur Djibiso ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ɗi ngala ɗi jiiɗa cirol docteur Djibiso le grand guérisseur ko labɗo reedu malla aɗa wune ganduɗo golle muɗum docteur Djibiso le grand guérisseur omo andina dendagal bandiraɓe wonde kay base makko ne tawe to Dakar ta ari ha to wiyete leggal mun sara to wiyete are Temba ko ɗon tigui tawte ma tawɗon neɗɗo makko biteɗo Baba Dia so tawi a ari ha to Wourossogui to lawol faade Matam garage mécanicien ji sa ɓenni yesso seeɗa premier virage deuxiéme virage ko ɗon natata étage goto nan ɗon deuxiéme galle ko ɗon woni galle woni siège makko to Wourossogui ma tawɗon biteɗo makabam noon numéro téléphone mum to Wourossogui ko 77 924 16 81 so tawi noon ko taw kidira docteur Djibiso ne tawe toon e oɗo saaha joni o holliri noon kadi e oɗo saaha docteur Djibiso tawate koto wuuro men Barkewi noon o mona ɗon ha ɗo kay ha ñande sappo nduɗo lewru o ummo ɗon o yaaha to kidira faade ɓundu ɓeydode médicament ji ɓeydode siroji makko e leɗɗe makko kono noon o holliri kanko docteur Djibiso le grand guérisseur wonde kay hay sinnoɗen balle ɗe o yeehi ɗe kala garɗo ɗon to Barkewi ma taw ɗon sohna Aminata Sow taw kadi ko laaɓaɗo golle ɗe ma waw hebde leɗɗe ma hano hannirtini docteur Djibiso ene wiya en mbadden dando faade makko maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko gendiyanke daraniɗo pulagu jarano ɗum hunde foof e pulagu maître Adama Baldé ko laaɓaɗo golle mum bawɗo ƴewgal pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ne andina dendagal bandiraɓe mo tawe lappol makko e nder reedu Fouta caggal nde o ummi to Thiès o yaɓani to wiyete Ndar o fayi to Louga kanko maître Adama Baldé e oɗo saaha joni omo tawe tigui to wuuro men Aram noon jaɓɓama noon hanki jaɓɓugal paydigal no fewi o bismago teddugo no fewi o holliri noon mawo yetto to Djoum mawo ya kadi ha to gamaji juuroyade Gabri Amadou Tijane an e juurade jinnaɓe muɗum kanko maître Adama Baldé noon o holliri so ummima ɗon kadi mawo ya ha to wiyete Fate Gallo juuroyade sehila makko ceerno Nourou Ba ceerno
ceerno Saydou Nour Ba to paate gala maw juuroy ɗuma docteur maître Adama Baldé noon ene wiye dendagal bandiraɓe kala kay oɗo saaha joni joguiɓe caɗele guure men yiɗɓe kay yo laamu tina caɗele mumen yo aduna foof tina caɗele mumen kanko woni la voix des sans voix omo waɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe kala bismiɗomo to wuuro mumen haalanimo caɗele makko ma artona maître Adama Baldé o heɓoto 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 maître Adama Baldé jinganen Fuladou en wi en yen baddu dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo biira jeetati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba eɗen mbiya bandiraɓe yo mbattu hakkillaji e ayawa habre men weltare TV to YouTube ma en kepton dendagal jewte men batteɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe eɗen mbiya kadi bandiraɓe yo mbattu hakkillaji men e télévision men biteɗo Walfa TV woni jeeyde Walfadjiri sabu ɓoyatama e mbattu wadde toon journal télévisé taw ko journal pulaar e sowta musidɗo men Abdoulaye Sarr caggal kayi nde jogui toon kala alerte sanga kayi waktu 17h45 eɗen jogui toon yewtere men witende suudu meɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar hono mbirɗen e gardidi kabaruji men to dowlaji dentuɗi Amérique sumgoji mabɓe limore nde gasi ha laaɓi leydi Amérique noon wayri hebde sumgoji baɗini henen e jiiɓade hollirama noon e oɗo saaha joni ko Joe Biden kañum tigui ɗaftodirannoɗo e oɗon biteɗo Donald Trump ko kanko heeɓi polgu kanko Joe Biden noon e limore nde holliri wonde o dañi fodde 1.274 grand électeur Donald Trump heeɓi ko 1.114 dowlaji dentuɗi Amérique noon hay sinno a wotanama ha heewi so tawi kay a heɓani grand électeur ha timmi 1.270 a wawata wonde hoorejo leydi kala idiɗo dañde 1.270 grand électeur ko kañuma subaka ɗum noon e oɗo saaha joni kanko Joe Biden ko kanko tigui oɗo saaha joni ardi dowlaji dentuɗi Amérique kono ko ñande nogas lewru janvier 2021 ko nden tigui o fuɗɗoto jano joɗoto e jappere laamu e oɗo saaha joni noon woni cukko makko ko debbo tawa kadi ko ngolɗo woni lawol garwanigol ko debbo ne wona cukko hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique e te on debbo kadi ko ɓalejo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie Abdoulaye to leydi Sénégal pudorto ɗen Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui noɓe kewatde kala subaka ɓe kolliri ñalawma aleda hande o wonde e nder waktuji nogas ene yiya ɓennuɗi e nder leydi Sénégal kala ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi neɗɗo kolkisono tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus e nder holkiso he noon hen 15 tawama e jaati ko fiɗaɓe ɓen 15 noon so ɓetama to banggue pourcentage ene qime ha 1,88% e nder ɓen 15 noon hen nayi ko contact suivi 11 heddiɓe kala ko cas communautaire ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen 19 kepti cellal mumen paati galleji mumen neɗɗo goto ne tampino feewi ma ballite to banggue fofango ɓe kolliri noon ñalawma hande o hay goto alamo rafi o yooɓi fittade mum e nder leydi he tugguiɗo noon ko rafi wonata leydi ndi faade oɗo saaha joni Sénégal ne yaara 15 ujunere e temedde jeeɗiɗi e yimɓe jeetato winditiɓe e doggol corona hen 15 ujunere temetere capantati e jeegom kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji mumen temetere e nogas e jeegom kawrino Ela Diallo e oɗo saaha joni hedde juuɗe safroɓe ko capanɗe nayo e yimɓe joyo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar Macky Sall hoorejo leydi ndi o ƴetti téléphone makko o waɗi tigui to hello makko Twitter wadde kay félicité yettude e mande e mantude oɗon biteɗo Joe Biden hoorejo kesso dowlaji dentuɗe Amérique mo Allah rokki polgu oɗo saaha joni o duwanimama noon o wi tigui yo jogoro jaam kono noon kadi o waɗi tweet faade oɗon biteɗo Kamala Harris ko debbo kañum woni cukko hoorejo leydi ndi ɓalejo e oɗo saaha joni on o waɗi ɗum tweet kam yidde duwanade ɗum e wiide ɗumen kadi yo jogoro jaam gardo jalidi ndi e dow jaam e pewal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aseta hanki o julɓe hewɓe tawateɓe nder Dakar ɓe mbaɗi seppo mabɓe walla mawɓodiral mabɓe to nokku moɓe mbiyata la place de la nation e place des nations noon gam yidde hollirde mette mabɓe ko fate ɗiɗon caricature uji woni tigui toñangueji desingaji desinteɗe e nulaɗo men mo jaame kisal woni e fade kadi hollirde mette mabɓe kadi fade Emmanuel Macron caggal nde sunno konngudi musɗi no fewi fade julɓe windere kala ɓe kolliri tigui ɓe jadani e ɗiɗon konguɗi e ɗeɗon toñangue e nder seppoɓe he noon ɓe jogui pancarte uji mabɓe e nder ɗina
pankartuji noon ene winda hen hay goto hoto toña nulaɗo amen ko ɗum tigui woni koɓe kolliri noon mette mabɓe no fewi e seppo ngo hollirama kadi yimɓe hewɓe no fewi mbawi notitade e gon seppo guila rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe kala mbawi notitade hen hollide mette mumen hollide kadi jadani ko nulaɗo o toñete ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to kungel noon to kungel tawi e nder région mo Kaffrine noon koko yurmini waɗi toon ko sagataɓe ɗiɗo worɓe sehilaɓe kañumen tigui hen tawa hen goto ko étudiant mbaɗo master muɗum ko ɓen sagataɓe ɗiɗo noon kollira tigui ɗe mbasi pittade mumen e nder maaje kadde ɗe leydi Sénégal e saaha kay moɓe jinno wadde ɗanne mabɓe suuɗayru e nder ɓe noon hollirama tigui ñalawma hanki o ko nden tigui jinnaɓe mabɓe keeɓi kabaru wonde ɓe mbasi pittade mabɓe kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni noon sukaɓe Sénégal naɓe kewɓe jogui ko konngol e hunuko men ma woni barsa tan walla barzak woni tigui ko lawɗo égrip tan walla mayde ko ɗum woni ɗum hakkuguɗi mumen hewɓe noon e kollirama tigui e oɗo saaha joni ko hollirama oɗo saaha joni e nder ɗeɗo jonte ɓendu tan fodde kene qime ha temedde joyyi sagata Sénégal naɓe mbasi pittali mumen taw koye nder maaje kadde e ɗanne suuɗeru yinnode yettoyade to dongro Europe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie pudorteɗen to leydi Mauritanie laamu leydi ndi hol taweteɓe nder falde Nouadhibou ɓe kolliri tigui wonde aseta hanki o kikiɗe ɓe puɗɗima walla ɓe nawti fodde 110 sagata taw ko sagataɓe nangaɓe e nder falde Nouadhibou en haɓe men e nder maaje kadde Nouadhibou yinnoɓe wadde ɗanne suuɗaru gam yaade dongro Europe ɓe teɓama noon kamɓe kala ɓe mbawi nanguede kay artirede haaɓe jetti e keeri leydi ele mabɓe kamɓe hollirama noon koɓe donge ɗiɗi ko groupe aji ɗiɗi hen groupe goto ko temedere sagataɓe jeetato ɓen noon ko Sénégal naɓe ɓe nangga ko nder maaje kadde gam yidde yaade Europe dongre heddinde ɗe noon koɓe temedere ɗiɗo ɓen noon teeɓa tigui ko nder wuuro Nouadhibou tawa kadi ɓe gonno koye heblade yaade tufde jolide e ɗen laaɗe kamɓe foof noon temeji ɗe yimɓe sappo kamɓe kala ɓe mbawi artirede ha to keerol ɓe taccina ɓe nawtama to leyɗele mabɓe kamɓe foof noon ko hakkude Sénégal naɓe wondude e Mali naɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie son excellence le général Oumarou Sissoko Embalo ko hoorejo leydi Guinée Bissau kanko noon jaɓɓama aseta hanki o kikiɗe e nder boowal laaɗe diwoje ngal Nouakchott nde o jippi e laaɗa makko andi wa ko noon o jippi escalier laaɗa makko ko ɗon tigui o tawi nanɗo makko sehil makko son excellence Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ene ari bismademo Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi arani goto marde sete timmuɗo e nder ɓen ene tawi hen Mohamed Oula Bilali on ko jogo hoore jagorɗe makko wondude tigui e ministre secrétaire général du gouvernement wondude ministre secrétaire général de la présidence de la république wondude directeur cabinet makko e chef d'état major général des armées wondude chef d'état major makko particulier e wadɓe ko ɓeɗo gaari jaɓɓade Oumarou Sissoko Embalo kanko Oumar Sissoko Embalo hoorejo leydi Guinée Bissau o arani goto saabu omo arde sete timmuɗo e nder ɓen o ardi noon omo arde jagorgol makko kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi wondude chef cabinet makko wondude conseiller makko kalfinaɗo ko fate sécurité e kalfina e wondude conseiller makko goɗɗo kalfinaɗo ko fate défense wondude ambassadeur directeur général du protocole wondude kadi e consul général joɗaniɗo leydi Guinée Bissau nder leydi Mauritanie ko ɓeɗo ardi e nguɗon jillu ngu noon ko jillu cehilagal ngu balɗe tati o ɗamni wadde e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen son excellence Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o windi ɓatake timmuɗo dariɗo faade kay e hoorejo kesso moɗo saaha joni mo Allah ardini dowlaci dentuɗi e Amérique biteɗo Zoubaydane noon o waɗi ɓettake kay gam yidde jarno ɗum e duwanade ɗum e wiide ɗum yo jogor jaam yo Allah rokku ɗum kadi wawde ardade leydi ndi e dow pewal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fodde temeɗɗe ɗiɗi pawde chauffeur eɓe taw ko dongnoɓe auto ji camion ngaji addunoɓe marchandise ummade leydi Maroc tawateɓe nder leydi Mauritanie e oɗo saaha joni nana bolki to keerol hakkude mumen e yettade leydi Maroc taw kadi koto nokku to wiyete Zerguerat noon koye nokku tawateɗo e nder falde Sahrawi en ko ɓen tigui uddi lawol ha tiiɗi caggal jogdi caɗele e royaume Maroc e oɗo saaha joni noon kamɓe chauffeur ɓe foof temeɗɗe ɗiɗi fawde ɓe jogui kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe tawe tampere mawde no fewi saabu guura mabɓe e jara mabɓe kala ɓe gayni haala ɓe tampi ɓe lorli e oɗo saaha joni yidde mabɓe ko laamuji ɗiɗi woni laamu leydi Mauritanie e laamu leydi Maroc kala nde dartono dole mumen ponno wawde walludeɓe kay haaɓe mbawa hettude oɗo banggue e nder
gonɗa leydi mabɓe to Maroc ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen Farabougou noon ko wuro tawatengo ha e oɗo saaha joni juuɗe pelle ceɓɓitiɗe oɗo saaha kala teskama haydara ala ko wawata nadde e wuuro ngo ala kadi ko wawata yaltude e wuuro ngo taw ko voie terrestre woni tigui to banggue lawol leydi oɗo saaha joni noon kala kene naata wuuro ngo ma laaɗe diwoje taw ko dadiɓe ma mbawa jimde e wuuro ngo mbawa tollirde ɗum ko ya ndina mbadi noon hollirama tigui ñalawma asata hanki o dadiɓe leydi France ɓe hinde barkanta teɓe nder leydi Mali ɓe mbawi tigui tolnirde laade mabɓe diwoje tolnirde guura koliji kewɗi no fewi kene ɗiguime tonnuji nogas maro e nder goɗon wuuro witengo Farabougou balɗe ɓennuɗe noon ñande alkamisa ɓennuɗo o hollirama fama woni force aux armées malien koko laaɗi mumen wondude ballal MONUSMA kañumen mbawno neldude fodde tolnuji jeeɗiɗi guura e médicament ji e nder goɗon wuuro witengo Farabougou e oɗo saaha joni taw ko pelle ceɓitiɗe kañumen taari wuuro ngo hay goto yaltata hay goto natata goɗon wuuro kamɓe dadiɓe fama noon ɓe kolli tigui wonde ɓe ɓeydi sembeji mabɓe ɓeydi kadi docteur eɓe safroɓe foof e kaldigal arabe to banggue kaldigal foof ɓe mbawi ɓeydi ɗum e oɗo saaha joni e nder Farabougou beele jaam e kisal heeɓo e nder wuuro ngo ha joni ko leydi Mauritanie leydi ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal adi o waɗi communiqué makko mo tongode temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi ko fati e rafi covid 19 on communiqué noon ko asata hanki kikiɗe o waɗi ɗum o holliri noon wonde ñalawma hanki o ko ujunere yimɓe nogas kolkisa taw ko tumanoɓe ko fiɗaɓe rafi coronavirus e nder holkiso he noon o holliri tigui hen 19 tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 ɓen noon hen ɗiɗo koto wuuro wiyetego kati goto koto wiyete Kalambankoro 16 mo heddiɓe kala koto wiyete Bamako o holliri kadi e nder ɓe cellanoɓe e nder hen joyo kepti cellal mumen hano hannitini paati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittande mum togui noon ko rafi nat leydi Mali faade oɗo saaha joni eɓe jaara ujunnaji 3 temedde jeegomo capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo neɗɗo winditiɓe e doggol corona hen ujunnaji ɗiɗi capanɗe hen ujunnaji ɗiɗi temedde jeetati e nogas e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannitini capanɗe jeetati e jeegomo neɗɗo kawrino hen e ladial ɓe kolliri kadi ñalawma hande o leydi Mali ne jogui temedde 4 e nogas e jeegomo neɗɗo taw kadi ko tumaɓe fiɗaɓe morosa covid 19 ɓe cuwa holkise taw eɓena ñoña e mbadi quarantaine woni tigui ala quarantaine eɓe paadi holkiso mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali noon to pont taw kadi ko pont mo mbiyata 3e pont de district di Bamako on pont noon e teska tigui e oɗo saaha joni kala kay jiɗɗo wartade ko on pont heewi yaɓande saabu kay hollirama tigui e oɗon pont e nder ñande sappo e ɗiɗi lewru mayɗo ndu ko sagataɓe ɗiɗo maayi mbarti e nder oɗon pont ñande sappo e ɗiɗi noon octobre sanga 1 heure jamma ko sagata gorko goto biyetenoɗo Yaqouba Ñaari kañum tigui addi werla mum jogue werla mum ha fandi pont ko ɗon o jippi werla makko o yaɓani pont ko ɗon tigui o weddi hoore makko e nder maayo go ɓe mbiyata fleuve Niger ɗesa pont hollirama kadi waktuji seeɗa noon ko adino ɗum woni tigui ñande on altine sappo e ɗiɗi lewru octobre ko biyetenoɗo kadi Sidi Bouare kañuma weddino hoore mum e on pont on noon ko sanga 11 heures subaka siftinde ɗon kadi ñande nogas e joyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni hitande rawane mayde nde ko hollirama tigui ko debbo goto kañuma wartino ɗon e oɗon pont o noon e saaha kay moɓe mbiyata pont amical chino malien on pont noon hollirama tigui nde o waɗano yimɓe malinaɓe kewɓe kollirino on pont noon ko beelama mawɗo wonde ko joyau joɗɗo hunde yonde wande fayida wonande leydi wonande wuuro ngo kono e oɗo saaha joni yato pont o laataki hunde yurminide saabu kay kala jiɗɗo wartade ko ɗon heewi yaragande ha joni ko leydi Mali keddoɗen banda o ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition ñande altine ɓennuɗo noon o bismima en audience ambassadeur joɗini royaume arabe royaume leydi Maroc o jaɓɓima ɗum o bismima ɗum ɓe joddima audience e nder galle présidentiel toon to Koulouba ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi o holliride noon wonde tigui wonde oɗon saaha ambassadeur holliri tigui wonde yidde on noon hono roi Mohamed V roi leydi Maroc kananke leydi Maroc yidde mum e oɗo saaha joni ko yidde kadi ñassade cehilagal moƴƴal gongal hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi e yidde kadi andinde wonde ko laamu transition gum wonde royaume de Maroc ene paari tigui ɗoftudeɓe e walludeɓe kadi haaɓe mbawa kostude lana transition ka e dow jaam e cellal ko yuɗoɗa jillu noon waɗi tigui ko balle seeɗa caggal kayne ministre affaires étrangére mo leydi Maroc caggal nde wanno jillu muɗum e nder ɗon to Bamako lamorgo leydi Mali ɗum foof noon ko tengtinde e cehilagal moƴƴal relation ngaji moƴƴi gondi hakkude leyɗele ɗiɗi woni hakkude leydi Maroc kañum e leydi Sénégal kañum leydi Maroc hakkude mum e leydi Mali ko ɗum tigui gam ɗum yiiɗi tengtinde
joni kabruji men demgal pular sen umima to leydi Mali ko to leydi Guinée Bissau to leydi Guinée Conakry paden cour constitutionnel mo leydi Guinée Conakry be koliri tigi wonde e odo saha joni be koliri wonde be ngongdini victoire woni kapolgu odon bitedo Alpha Condé non sumgoji mabbe banno nyal sappo jeetati lewru octobre lundiyankobe hewbe non koko dépose no recours men wonde tigi hollide jaadani e di non résultat ji bayinadi e odo saha joni non tagalde be banno recours aji mabbe de dépose no recours aji mabbe to cour constitutionnel e odo saha joni cour constitutionnel wadi validé woni tigi be ngongdini victoire odon bitedo Alpha Condé odon non bitedo Salou Dalan Diallo o holliri ha joni kanko non o gongdinani on victoire o wadi eran kadi faade dendangal besgu mari guinenabe kala ne bawata ummade ndaro kanyum fofu be calom victoire mabbe tettede e juude mabbe ko to leydi Niger paadena leydi Niger non ko nyande no gasi jeedidi lewru décembre ko nen tigi be jahata sulngoji mabbe sulngoji hoorejo leydi on dum sulngoji non taw hoorejo leydi ndi hono Mahamadou Issoufou holliri tigi tande yikande o jamtata 3e mandat o jeetaki didon biroji hollirama non e odo saha joni nyalawma hande o be koliri fodde capande nayi e go mbiri woni candidat fuddima déposer candidature men dereji men ngam gemmanade didon sungoji hoorejo leydi Tidiane nyande no gasi jeedidi lewru décembre ngollo lawo non no candidat ji di kewirni teskama tigi leydi Niger medani hebde candidat ji podini sabu e sungoji mabbe hoorejo leydi bennudi gaddunode Mamadou Issoufou deuxième mandat mum e ngan sanga ko sappo jeegom candidat be gonno hitade hikkande be jaare capande nayi e go candidat Mamadou Issoufou non kanyum holliri hitade hikkande jamtani 3e mandat kadi watta mimtorgel tunorgal leydi ndi ngam yidde jamtode 3e mandat holliri tigi wonde dum don ala hen yidde makko kay ko wadde ko wiete alternance politique pacifique e ndara leydi he woni tigi wedde laamu taw ko civil wedde laamu civil hono modum taw ko do jame kisal wadani dillere ko to leydi Centrafrique paadena to Centrafrique non ko balle di heddi uddugol dereji falantere to dereji déposé wonande kay ben yidbe déposer candidature men ngam jeede chardiyeji leydi ndi dum non ko nyada sappo ko nen tigi woni dernier délai mabbe e odo saha joni non laamu le constitution leydi leydi Centrafrique be koliri tigi e ndar dina mbiruji woni candidat ji e ndar temdere kala yato hen capantato en joyo woni 35% yato ko rewbe dum non e odo saha joni rewbe hewbe candidat ji be déposer dereji men koliri tigi kebungal men suwa gasi dum nyosino feewi yidde mabbe kay e odo saha joni ko dum wawata dirtinede ha do e yeso dum woni yidde mabbe bele dendangal kambe kala be mbawa fewnude dossier ji mabbe ha timman be mbawa déposer dum hano hanitni musibbe teddume gasi ha laabi dum do wonno ko tongunen ko abruji men demgal pular do e haalide ko musidde mon seydi mon Ghali Abouba ketti malaki jam o jam Allah jogomi jogo en nyalawmo jangota ala fali ma en ketto musidde men seydi men Amadou Dia Pullo gorko motiri yemme ketti malaki jam yo jam Allah jogomi jogo